KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettanko bebi en ko be ayaw Piindi TV bismillah mon robindu jayndeli modon weltare min dañtay kala saha huccidey mon non kadi min dañiri weltare odo subaka alarba hande ko don jowo Allah wadanin jam goto fo salminama inde konon manama jettode serenbe men jittake laal gotol calminama jura berta juude nyaagaatu waw yupoy Sénégal aduna fof mboros waw holluden caggal jam dumo nder leydi meden Sénégal dum non hono subaka fo arande on ko buri tengtude jayndeli di ko buri tengtude non ene jeya négociation ji biyaadi ma fuddo hakkunde FMI e Sénégal goddum woni hanki manifestation mawdo mo yewi askan wi wadanno dum don non mobilisation heewi kono kongudi Ousmane Sonko nane nder jayndeli meden e odo subaka hettanko be bien ko be joni wonta sallahu lamdo jabi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren roɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka négociation ji ɓe mbi yette jaynde gendire le soleil oɗo subaka noon wi tan ko négociation ji ma fuɗɗo e lewru avril paaɗen ndu ɗum noon wonata tan ko hakkude Sénégal e FMI ƴewtade yette to banggal gartame ko way noon holɗo wattidi walla holɗo tolni kono noon nde ɗo hitande ko ɓe jii hen woni tan ko moƴƴere garen ha joni jaynde laas e oɗo subaka wi tan FMI ɗo joni kay wi ko taux de croissance so tolni ko temedere ƴettuɗa fof ko jeetati woni 8% ɗum woni konngudi moɓe ɓe cuuti ɓe garti ha joni e Pape Demba Biteye mo ganduɗa kanko arditi Sénélec ɓe mbi kay ko immeuble keso pul o totti Sénélec gam tan liggey moɓe ɓuura wawde wonde ko ganduɗa yette koko ɓuurata fewde garen ha joni jaynde direct news noon ari ha joni tan to banggal FMI toon arti wi darde FMI kay ɓe jiiɗi andude tigui walla yette ko FMI waɗi déchiffré ko woni yete liggey mo ɓe mbaɗi woni enquête oɗon ɓe mbi équipe mo FMI ardi ɗum ko Edouard Gamayel kanko noon Edouard Gamayel o darima tan ɓe mbaɗi oɗon witto ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum ha Paris nde ɓe mbaɗi ɗum noon ɓe mbi tan ko Sénégal hitande 2023 ɓe jiiri ɗum ko croissance mo ganduɗa mataw ma moƴƴu hen ha joni ɓe gari perspective uji woni ko ganduɗa yete kañum woni ko jogori faade to yete ɗum noon woni tan ko FMI arti e oɗo subaka hande kono kadi ɓe mbi oɗon mission ma jokku ngam tan ƴewde yete kamɓe kay liggey moɓe oɗon no ɓe mbatta haɓe kay ɓe ɓuura andinde yimɓeɓe to banggal gartam banggal croissance ɗo tolni e nder leydi meɗen Sénégal garene jaynde le témoin noon ɓe mbi tan ko yewi askan wi kay oɗo saaha waɗi réussir ko yinno ko to banggal mobilisation woni rendinde yimɓe kay ne waynoɓe dañi ɗum woni konngudi tigui ɓe gaddi saabu to akapes to boɗon terrain moɓe pottatno oɗon terrain noon woni to ganduɗa yete yimɓeɓe kewi toon tef goɗɗo mo ganduɗa ƴewtidama hen darde muɗum woni Mimi Touré ɓe mbi Mimi Touré kay notima walla mbiyen tawti yewi askan wi ha joni tan gartene jaynde wonde woni jaynde Vox Populi noon e oɗo subaka wi tan ko Ousmane Sonko suuti konngudi wi tan ko faye institution ji walla ko faye lawol leydi ɗi kay haajam ala hen ɗum noon ko konngudi Vox Populi addi e oɗo subaka hande ɓe mbi o haali ɗum koye meeting bannoɗo hanki eɓe mbiya ɗum giga meeting ha joni tan ɓe garti e kamɓe RSF ɓe mbi ko ɗo joni uddi koye mabɓe ko menace uji ganduɗa ete ine fawe e dow ɓe ganduɗa kamɓe goni journaliste uji e nder leydi meɗen Sénégal garten e jaynde quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe mbi yewi askan wi holliti hoore muɗum e doole muɗum ɗum noon ko tan yimɓe notitiɓe ɗum e oɗon
giga meeting bannoɗo hanki toon to diwan mo parcelle ɗum ɗon noon ɓe garti hen no fewi kamɓe jayde quotidien le quotidien garane jayde l'observateur noon wi tan ko parrainage oɗo saha kay toon to diwan walla mbiyan kay ko fayi hakkude français sénégal hakkude français afrique ɗo joni kay koko ganduɗa hakkude nde ne wayno natti welde ni yete ha joni ɓe mbi yewi askan wi kay waɗi réussir giga meeting mo waɗanno toon to diwan mo parcelle to yete ɓe mbi mobilisation o kay ko mobilisation mo ganduɗa ne wawi wiyede ko mobilisation de choc dañɗo hanki yitama noon hewɓe ɓe ganduɗa garti tawti yewi askan wi ha joni tan ɓe mbi yete kay sénégal koko ganduɗa yete darima walla mbiyen tan yete kamɓe lundiɓe ɓen darima tigui koyde wiide 3e mandat dañta ɗo kono haare mabɓe koko ganduɗa koko jokkata ha joni tan jokkene jaydeli ɗi jayde tribune oɗo subaka wi tan ko danger tigui nani yete taari yimɓeɓe ɗum ɗon noon ko tan wiide wonɓe ganduɗa yete ko ƴetteteɓe ne mbiye nervi ji gam tan janay dow yimɓeɓe ina piya ɗumene ko way noon te ɗum ɗon ne wawi addude ne wawi huɓɓude leydi saabu so neɗɗo fiyama yoftima ne wawi addude caɗele ganduɗa hay goto anda ɗo wattinto ɗum noon koye nder jayde tribune arti hen hande garene jayde libération noon ari tan koye enquête scandale mo ganduɗa ete taari oɗo saaha stade Demba Diop mo Dakar ɓe mbi oɗon stade kay ko koppareje kewɗe ɗe ganda wiyanoma ma nanne hen société biyanoɗo ma totte ɗum oɗon société nde ɓe ƴettiɓe totti ɗum ɓe mbi tan ko ɓooyani haydara oɗon société wayli inde muɗum kono kadi wayli darde muɗum ɓe mbi te wona kañum ni fonno tottede ɗum ɗon oɗon scandale noon saabi kamɓe kay ɓe nanni recours walla mbiyen plainte uji ganduɗa ne fayi hen beele oɗon liggey ma ƴewtete koppareje kewɗe ɗe ganduɗa innitama hen beele ma ƴewte no fewi ɓe garti kay e tan konngudi ɓe ganduɗa kamɓe goni FMI ɓe mbiyete FMI kay Edouard Gamayel darima oɗo saaha wiide tan 2023 woni dogori wonde hitande ganduɗa kala ko fayi to banggal gartam ina jogori yitede nafoore muɗum ɓe mbi yewi askan wi oɗo saaha darima gam haɓade haare nde woni yete ɓe mbi ko ɓe goppata sona gardiɗo leydi président Macky Sall ummi e jonde muɗum garene jayde stade coftal ɓalli ɓe mbi noon ko Liverpool oɗo saaha kay ne ronki darade walla mbiyen ne ronki ngabbude ɗo fonno ngabbude ɗo walla yettoyade ɗo yettoto fonno yettade ɗum noon hakkude muɗum e Real ko namdal mawgal woni ɗon ɓe mbi yete Haaland oɗo saaha kay kañumne ɓe mbi tan ko so ƴeewama darde makko way kono Messi e Adriano kanko darde makko ngel ɗo cukalel e tinnugol makko to banggal fettude ɓe mba arti Mendy ɓe mbiyete oɗo saaha kay beele hakkude makko e Mozambique walla mbiyen hakkude Sénégal e Mozambique kanko Edouard Mendy mo par ngam fettude hen ɗum woni namdal ngal ɓe mbi sukara korka tigui e nder suñu lamb kañum uddata damale oɗo subaka ɓe mbi ɗum adda e weekend oɗo hakkude Tyson 2 caatu e oɗo mo ganduɗa kanko woni caatu Yoff Pape Ndoye e qualify ko oɗon ɗiɗon combat ji woni ko jogori dañde e oɗo weekend ɗum woni affiche o tigui ɓe mbi noon ɗum ko sukara korka saabu ne jeeya e tan cippiroji ɗi ganduɗa ko cippiroji jogorɗi wattindade haade korka arde hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni gudditan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hello men wongo garen noon e to fayi ko fayi e banggal politique saabu hanki a yiyama rendo dañɗo hanki woni méga meeting walla mbiyen giga meeting dañnoɗo toon to diwan mo parcelle ɗum ɗon noon ne foti dañde hakkude hanki hande e janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon woni ko ganduɗa yete kamɓe lundiɓe ko ɗum ɓe mbi eɓe mbaɗa ɗum e kala ko taari leydi meɗen Sénégal ɗum noon hanki ko ɓuuri ƴewtidede hen woni notogol Mimi Touré e ɓeɓe ganda ko kamɓe goni hande yewi askan wi tawedeɓe saabu ne anda so wiyama leader mo yewi askan wi ko Ousmane Sonko wiide tan walla tan wadde rafraîchir la mémoire e yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe woni kamɓe wonɓe to banggal politique walla dilloɓe to banggal politique saaha foof yimɓe ne poti woppidde hakkille e gueɗe ɗe ganda ene heewi ƴewtidede e liggeyaji walla darde eɓe daroto walla konnguɗi mabɓe
sabo hande ayat neddo haala kongudi dido jango yalta hen haala kongudi dia sabo hande Mimi Touré ko gongani hande so tawi o wino walla yete ko ganda kanyum woni darnde makko to bangal assemblée ittama toon sabo kambe APR be natti yide koye mabbe e Mimi Touré walla tan e ko hollirta ko saabi be natti yide koye mabbe e ko wadanno ko dum don non hande be tetti ko ganda kanyum woni titre député mo wonno be jetti be totti goddo jewtinda non kanko Mimi Touré o dari ko darnde jeyede luldibe be kono non so jewtindama kongudi makko hanki di o haalanno suutude kongudi wiide yete lulde be ko ni walla lulde be ko ni hande tikka duttoda e mobbe mbele ko gonga nawi mo ton walla ko tikkere nawi mo ton namdal ngal ko don woni mbele hande so gardi do leydi ndi darino mo nodditi Mimi Touré wi dum ar jeye liggeyo walla ar won ministre temps walla nangam mbele kanko Mimi Touré mawo jodo do ganduda ko don woni ko do woni do est ce que don woni place makko hande sabo hande so wiyama wada bilan gardido leydi ndi wawa wadede taw Mimi Touré yaltine hen Mimi Touré woni do premier ministre Mimi Touré hande ardima do justice leydi meden Mimi Touré woni do ko heewi e ko heewi mataw ko hebani wonde ha addinde do tikkere woni wonde présidente mo assemblée nationale hande ne wawi wiede de do cedele fof walla ko rendini mo e gardido leydi fof ko don umori yidnode mo wonde présidente mo assemblée nationale dum non ƴetta fawayi jungo wondo est ce que so wadano mo présidente mo assemblée nationale hanko hande mo daro darnde o darinde est ce que kon hande mo daro o wiye non au troisième mandat est ce que hande mo daro o salo ko kongudi di ganduda walla mo wukkit kongudi di ganda amone haala dum kanko Mimi Touré woni non ko ganda hande ko wiide tan yimbe saha fof yo goppit hakkillaji kadi to bangal politicien ji e ko way non sabo so tagi ha rendinma e mo kodduda walla rendinma e mo jiiduda jango e jam kambe duttoto kadi be jaada be gona e gotum sabo ka Mimi Touré ko yeru e ko way non hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon ko dañde weltare tan e yaadude mon ɗo ɗo ganda kañum woni Piindi TV tottude wonade gongol so Allahu lamdo jaabi wani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en bangal caméra e montage ko Ali Fall. ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange gagnari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma